Chena masamo sabula mere tuma. Gira wadi mila karya wada goda. Hey hey bola na. Hey mailal. Amadaruna dama ya mailal. Singapura noti amenden geotinge. Chena masamo sabula mere tuma. Gira wadi mila karya wada goda. Hey hey bola na. Hey mailal. Are Daud. Jamwali wala na. Adina kapelel jeri. Sani ma wayna tam. Gira wadi le. Kada wona goda. Wonde ga wonde buridu. Docteur Diagne ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu suñu coordinateur projet PNJS mu ngi fii toog doonoon suñu directeur macha allah Dame Sow ñoo ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax di nuyu Arouna Gallo Ba au conseil territorial di nuyu suñu honorable Aliou Dembourou Sow di nuyu bépp responsable éleveur boo xam ne mu ngi fii toog ku lim di ngay jumbo mbaa doo matal di nuyu nag suñu honorable bi nga xam ne moo ñu fi indi tey muy Sam Mody Sow directeur min calmanema directeur Dame Sow ko noon Ismaïla Harouna Gallo Aliou Dembourou kala mo ganduɗa woni responsable gonɗo min gaccani hay goto garɗo sikku wonɓe ɗo fof han ko responsable uji gaynak kadi heɗum addeɓe min calmina fof en min calmina dara Sénégal ɗe fof e min calmina daral baale ne sikki maham ka mboni jooɗi kay arani Mamadou Ahmad Talla bandiraɓe min calmini rewɓe min goppani hay goto bomin hen gandi enne mum bomin ganda enne mum fof min calmini on Yero Sadio min calmanema korko men folama ali tottama poste goto poɗɗon koyse communique social ari ena welten aynaka ɗum ko mawni saabu en ngala ko wona gaynaka kadi Allah walli en kadi onon on jeyaka e gaynaka hanki jeyɗon ko gaynaka ceftoraka gila taneɓe ha joni nden noon sek tawi on keeɓi hen hunde on darema oɗon hende teddinen ɗum mi sikki ɗum famɗani aynaɓe nden noon bandiraɓe ko haala ka juutano koko raɓɓiɗatno foof en beltima eɗen ñagono o korko nomaɗo poste yo Allah jurnu balɗe Allah okka ɗum dam kadi ɓesdana ɗum kadi taɓal ngal yawta kadi ɗo ɗo tawno koyse communique social kayne yawten ɗum ɗon Hamad Sam Mody min calmina koyse communique social mawɗo woni Abdoulaye Daouda Diallo min gaccani hay goto bandiraɓe min jetti Allah jarama on jarama inde éleveur Sénégal fof no didori hande koye ngal catal o nototo o wawa notade catal APS o tan ɓolo ala ko cate leydi Sénégal kala ko dillata e nder hoore gaynako hombo noto hen ɗum ko hunde mawde en jetti en jarni miñiraɓam wonɓe hunde firtuɓe hunde kamen fof mbaɗi déplacement gari nani jooɗi ɗo so wi Harouna Gallo Dialalo nani ɗo jooɗi honorable député hono wiyete kadi rutti woni maire de Gamaji rutti kadi woni gardiɗo hono wiyete INOS dental cabbi aynaɓe ɗum ko hunde mawde nani jooɗi député Aliou Dembourou Lella nani jooɗi mo ganduɗa ko kañum woni député assemblée nationale rutti kadi woni mawɗo convergence de éleveur leydi Sénégal nani jooɗi Ismaïla Sow mo ganduɗa kan woni MD mo ganduɗa ɓurɗo hande e tinede laamu he ɓurɗo andede laamu he ɗum ɗon koko Allah waɗi saabu kala ɗo jaaɗa ma taw toon MD ji jooɗiɗo e nder département ji e nder région ngaji he ina jooɗani toon Ismaïla Sow nani jooɗi Ifra Djibi Ali Sow nani jooɗi sa limti tan ko oɗo waaji o wi ko a juumat dendagal pelle aynaɓe mawɓe fof nani ɗon jooɗi INOS mo galluɗa ndo SAS mo ganduɗa ko gajjel ka ardi ɗum représentant muɗum nani jooɗi woni Oumar Massar hono wiyete sa limti tan juuma kala ko ganduɗa e aynaɓe mawɓe waɗɓe fayida nani ɗo jooɗi e Oumar Abbas Ceerno Mody o jii ɗum nani jooɗi
Fatimata ka gardiɗo hande kala pendo o kosam nder leydi Sénégal yiɗɓe Hammadou Sammody andunoɓe Hammadou Sammody ɓe ganda fof nani jooɗi oɗo woni mo ganduɗa debbo hono wiyete daraniɗo Hammadou Sammody rendinde ɗum e nder rewɓe ɓe ganduɗa wadde fayida e worɓe wadde fayida udditani ɗum panir ne haala hen ko rewi Allah jokki en ɗam wadde hay goto mankani Abou Diop nani kañum woni kulguel Hammadou Sammody kañum woni hulde hilñintede hilga nde kañum nani dari homo heddi hay goto heddaki wadde Hammadou Sammody ko cohlunoɗa ko Allah waɗi ɗum yiɗɓe ma e sehilaɓe ma e bandiraɓe ma fof nani jooɗi directeur de élevage nani jooɗi o woni directeur élevage national Diagne on jii Dame Sow mo ganduɗa bonnani gaynaka guila 2000 hono wiyete 12 ko adi 2012 faade joni gaynaka muko ko yooɗi tan ha resdama hande gollal ɓurgal fof mawnude nder golle ga e aynaɓe saabu aynaɓe fof hande so welama waɗa ɗumen financement wadde kay koko yaari yesso tardani donc noon ɗum ɗon alay saago so neɗɗo jooɗima haalat ɗum famna ɗum ɗon yimɓe Hammadou Sammody sa laaɓano jungga heɓata ɗum sa moƴƴano kosama heɓata ɗum sa wonano ɓisuuɗu mawdu a heɓata ɗum rokkuma ɗum noon ko needima e moƴƴudema kosam e wondema jabde wonde less bande en ɓe mbi jolfo wi beytisa bala ngay demdi beyal ñenen beyalal sa mbokko yeñi lekka ba suur nga dooga jalla ɗum ɗon ko hunde moƴƴunde nde ko mbaɗɗa ko yo Allah jagganormo ɗum fewnanma ɗum ha feewi ay sa wanona fotani wade tan hay sa noddi min garata jananɓe ɓolɓe jeeteɗo a ɓoy seeɗa wonta gueɗe goɗɗo kono bande en ɓolɓe jooɗi ɗo ɗum noon Allah jarama on jarama en yiɗɓe haalde ɓeni keewi sohluɓe haalde ɓeni keewi yo Allah fewnan men ko waɗa ko en jetti bandiraɓe pop goto foof inde mum e yettode mum bandiraɓe jinnaɓe men wonɓe ɗo eɗen gardina calminali ɗi e mabɓe e jonde he ene wawi kamɓe ɓaari mabɓe dokki duwaw hono kaawi men Amadou Demba Aset Ba ko jinnaɗo ko kawiraɗo mi fawi calminalam e juuɗe mum o yettita bandiraɓe rewɓe hen e worɓe hen so ɗum ɓenni min calmani on aussi e min inde ministre l'élevage joɗaniɗo ɗum ɗo docteur Mamadou Diagne mo ganduɗa min liggodimo e mum duuɓi camorɗi kañum e docteur Dame Sow joni ɓaɗo duuɓi 15 miɗen ndende mabɓe golle eɓe gollo hen golle joɗɗe ɗum noon emin mbiyoɓe bisimilla mabɓe kono kadi kamɓe bismotoɗo aynaɓe e inde mawnam Harouna Gallo Dialalo kanko tan omo yonatno ko noon mbinomi Hammadou Sammody e Ismaïla Sow mo ganduɗa ardi maison des éleveurs mawɗo Ifra Djibi Ali kañum e dendagal wonɓe ɓeɗo sababu jonde nde goto e amen fof ina wawi ɗo bismade ɓaari ko galle Hammadou Sammody no kawa Moussa Demba Aset wini hande o Hammadou Sammody waɗi ɗum porté candidature muɗum ha aynaɓe jaaɓi ko fedde men APS nde ganduɗa kala ɓiɗɗo gaynako hen jeeya rutti noon pelle aynaɓe Sénégal ɗe jaaɓi kadi jaadi hen noɓe mbaɗirno Ismaïla Sow miɗen gardi ɗo e kilifa amen ceerno Abdourazak Alpha Khalidou Mody Sidi toon to Belgaje so neɗɗo wi Alpha Khalidou Mody Sidi Sénégal ene andi ko ceerno amen ko jinnaɗo amen ko foof amen arde Oumar Abbas emin gandi hakkude Oumar Abbas aussi e kaw Moussa Demba Aset hakkude Oumar Abbas aussi e Hammadou Sammody oɗo jooɗi Hammadou min jettima min jarnima min beltanimama kono kadi min beltanima leñol ngol min jarni sohnaɓe maɓe e galle o no jiiɗorno miɗen ñaagui tan bandiraɓe aynaɓe miɗen ñaagui kadi kala dillowo e gaynako sen mbi gaynako noon miɗa heewi haalde ɗum e journée élevage gaynako ko meccal tubakoɓe ne mbaɗa ɗum jolfuɓe ne mbaɗa ɗum serraɓe ne mbaɗa ɗum fulɓe ne mbaɗa ɗum safalɓe ne mbaɗa ɗum jaaguji ne mbaɗa ɗum joolaji ne mbaɗa ɗum kono so wonno juma noon imam o ko pullo wonata sikki ala hen
kala ko mbawɗen wadde aduna ko wana ni tan nawrata yeesa ko mbatten ko si tawi woni yimɓe gondani ɓe kuletake so yimɓe gondani ɓe jiyetake fulɓe noon yimoɓe men ɓe kewi wiide ko copuƴƴi woturu fof no suusi walde boowal miɗen nanira ɗum hono mawnam Amadou Dikal Ba kono noon majji fof waldunode ɗo gotel nden copuƴƴi ɗi ɓuratno hulɓinade sabu kala ko teeli songe te en tolnimo e aduna mo ganduɗa kombo aduna communication kombo aduna mobilisation ɓaari noon ko ɗon tolna namni ko jiiɗen yumma jiiɗen baaba yettere Allah no feewi mami aroy hene jolfe pour so ɓe kooti nelɓe ɓe ministre l' élevage mbawa heɓde hen ganda docteur Dame Sow kam ko layɗen ɗo e Pulaar fo mo nana kono noon heddiɓe ɓe ene moƴƴi aussi ɓe ganda no ɗum sifori e no ɗum yaari wiide on aussi mboɗo salmina Abou Diop sabu ka lamɗam hande e nder leñol ngol defri noon so defama so lamɗam waɗaka hen tekmat nalankoɓe men ɓe kamɓe sinno ko saga men ñañoji ɗi tan ñañata ha weeta sabu bambaɗo malien o wi sa nani duttaɗen keeñe o won ko wonno toon keeñe woni hanki somi jumani Amadou Dikal kala caliɗo ruttanade hanki mum tawat hanki o yoɗano wadde wonno ko sago ñañoji ɗi ñañat tan kono noon oɗon gandi jot ala kaji eɗen ndende woɗɓe renduɓe peccat yettude Ahmadou Sammody e jarnudema e yettandema leñol ngol kono e yettandema président Macky Sall sabu sababu o mami haal ɗum e jolfe docteur Mamadou Diagne nana ɗum nde président Macky Sall immotoɗo ko kañum windi joƴƴini fotɓe lomtade ɓeɓe mandaji maɓɓe gasi to conseil économique social et environnemental nde o windi ɗum no windirno ɗum ni o totti ɗum ko Ablaye Daoudou Diallo Ablaye tottaɗo ɗum onene so holnonoki nde président rumti nde yeehi yalti leydi ndi kam no itta inɗo totta ɗo no watta ɗon Amadou Dikal en Oumar Abbas en ala ko wawa hen kono nde Macky Sall windi nde Ablaye changeani hen virgule kono kadi windama waɗama décret jooɗima heɓtintake muk so wona président de la république jooɗiɗo ɗo o waɗi décret yamiri yoɓe jooɗo ɓe jottaka wadde jettoruji tati ene godani jettor gadiɗo o ko président Macky Sall jettor ɗiɗaɓa o ko Ablaye Daoudou Diallo jettor tataɓa o ko président Bassirou Diomaye Faye goto e mabɓe fof caggal nde mbaɗɗen enen ko jiɗɗen mbiɗen ɗum min jiɗi kamɓe mbaɗi feere ha ɗum yetti caggal jomiraɗo subhanahu wa taala wadde leñol ngol yetti ɓeɗo tata jarniɓe caggal nde mbiɗen ko ni min jiɗiri de gonduɗen Ismaïla waɗi mandaji te mi waɗana on témoignage aussi e Ismaïla Sow balɗe ɗiɗi miɗen ɗo Thiès minen ɓeɗo ardiɓe pelle aynaɓe pop ko kam e Dieynaba Sidibé ngoni sababu médiateur de la république suɓi balɗe ɗiɗi yo aynaɓe ngar kaala hol jiyanɗe mabɓe e code pastoral mo ganduɗa décret d' application mamba ene foti yawtinede ko ɓooyata wadde Ismaïla min mbaɗma félicité min mbaɗma remercier so yimɓe ndendi kaldat so yimɓe ndendi jewtidat a holli aɗa timmi ko gonɗa ko haɗa timmi gardiɗo wadde Hammadou Sammody emin mbima ya jogor jaam yo Allah newnu kono kadi ƴewɗo Ismaïla rewnoɗo jaɓɓa ɗon koyngal ma anne mbaba fof en jiya fof en kalda e fof en ardade noon weeɓani surtout ayrade aynaɓe ma jiyaɓe ma ƴetta téléphone ma kalda e fof en emin gandi yontede ma haade ma wonde conseil économique social et environnemental kono hanti noon kala keɓɗa
kala ko almudo rokkuma min mbiyata ko aynaɓe jeeyi kala wutte moƴƴe mo jooɗiɗa min mbiyata ko wutte amen ko aynaɓe mbay noon kala oto joɗɗo mo mbaɗɗiɗa min mbiyata ko oto amen te a andi oto a wone oto a heeɓi million ngaji gila a wonani conseil économique social et environnemental idi fof ɓeɗo welti o ñalawma barke ñalawma woni ñalawma jokkere enɗam ñalawma bandiragal ko ɗum woni ɗo hannde eɗo kikiɗe e Thiès ɗum noon baɗɗo sababu o Mouhamadou Sammody félicitation min mbaɗimi félicité min dokkima duwaw kadi min jonnimi e ɗeɗo golle haade mi adde haala ka min mala konngol hannde mataw mami salmin tan konngolam ko Aliou Dembourou jogui ɗum sono wonano yidde salmin tan ɗum mbannomi déclaré konngolam ko Aliou Dembourou jogui ɗum haade mi nadde haale jimmi yimɓe yo aynaɓe yo ceedo ɗum ɗon fo ɗo Aliou Dembourou jooɗi e Ismaïla Sow ɓeɗo jooɗi min mi ala konngol kamɓe jogui konngolam sabu koɓe miñiraɓe moƴƴuɓe hoɓe gandi koɓe kalata hoɓe gandi koɓe mbarata hoɓe gandi ko gaynaka jari gaynaka wonko jari il faut ganda ɗum ɗum noon Aliou e Ismaïla Sow mi yetti mon mi duwni mon sabu kon ne miñiraɓam moƴƴuɓe oɗon teddinimi oɗon mawnimi kay oɗon cuusi e yeeso gaynaka son jooɗima kay min mi ala konngol e Ismaïla en potti king fadde ɗum tan kaltami ɗoyede onon koolimi e fof fo ɗo ñalawma gaynaka dawi komi almudel mon caggal mon gonanmi sabu kono fewdoɓe kono yornoɓe kadi hoɗon cergini on kulani kono yontaɓe e sawa oɗo ɗum ɗon haalama hen wawa jodde ko onon ɗiɗo jogui kongolam Aliou ko mbaɗa ko développé hen keddotomi kono mami yettu kam mawni men Moussa Demba Asset no fewi Moussa a jarama mi yetta jonniɓe laamu o ko Damso e Mamadou Diagne e garɗo inde kawam Gadiel kamne o jarama Allah jarama on jarama kongolam Aliou joygol Ismaïla mata ko jokkitata hen taw wonko yejjita Allah jarama on jarama hande emin goni less caali maɗo ɗo Allah ardin maɗo caggal salminde noon ɓe Allah teddini wonɓe ɗo e yeeso men caggal jinnaɓe men ɓe jaaduɗen sohna Hajjarugi Sow e ko wayi noon sen limti en telɓat ko hollide weltare tan caggal konngol ƴettuɗen ƴettanɗen lomtinɗen ɓe ganduɗa ko ɓen garduɗen wonɓe yeeso men e wonɓe caggal ɓe fof ko yettude Allah no feewi mbeɗe heewi wiide konnguɗi ɗiɗi walla tato so tawi a tottiɓe tati a bonni bahil so tawi a totti ɗum jawdi a bonni woni baɗɗo nayyi konngol so tawi a totti ɗum mo hettanaka a bonni kono so tawi jogitari a totti ɗum kulɗo reedu a bonni kono Ahmadou Sammody Allah waɗi an a wona kulɗo reedu yo Allah suur yo Allah reen yo Allah ɓamtu wa assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ndeka enen jeyinde de ina waɗi wonɓe nder meɗen ɓe jeeya meɗen kadi ɓe nanani ɗemgal ngal ko yareno Jean François Ndion ko me fayi ko aynaɓe he jeeya kadi ko maccoɗo meɗen nanani Pulaar mais Mikeloki noon e tegi hen woni Mamadou Gueye kamne ko hen jeeya de kadi wona nanɗo ɗemgal ngal kay woni président union nationale de 3P o jogueɗo jotay o noon joɗneɗo monsieur le ministre de l'agriculture de souveraineté alimentaire et de l'élevage docteur Mamadou Diagne directeur national de l'élevage kam noon goɗɗo o ɓuuri ɗum nan Pulaar docteur Dame Sow coordonnateur national de PNJS kañum kam ko ɓiɗɗo gaynaako eyi hay so tawi noon kañum kam ko rôle central jooɗort sabu ko ɗum woni geɗal mum kono ko laheten ko kay ɓuura hen ɗum nan en ɓuura ɗum wawi yar kosan sabu heɗum yoɓi jangde mum ki fi teewal ministre muy directeur de l'élevage maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyu honorable yi fi teew yépp
di beral nuyoo Seyd Sow ci invitation bi di wax ne ñun ñoo nekk conseil départemental yor fa commission agriculture ak élevage maanaam mbay ak sàmm lu am solo lu mel nii buñ ñu ci woowee war nañu bàyyi lépp lu ñu jàpp ñëw wuy si déglu mais bu ñu dégloo it bu ñu yeggee rendre compte ñi nga xamante ni ñoom la ñu nekkandool di liggéey ci conseil départemental en tout cas kàddu yi ñu fi dégg yépp ay kàddu yu rafet la kàddu yu jub la mais également lépp lu nga xamante ni tey day suqali mbay mi day suqali sàmm bi nous sommes ñun au premier plan parce que dañu jàpp ne bu ñu bëggee jot suñu autosuffisance alimentaire bu ñu bëggee également li ñuy dundee ñu koy produire fii ci réew mi faw ñu bu dooleel ñi nga xamante ni ñoom ñooy sàmmkat yi donc looloo tax bépp activité boo xamante ni taxawal ngeen ko soxla ñu ci muy moyens yi ñu am au niveau du conseil ak xalaat yu ñu am dinañ ko indi partager ko ak yéen accompagner leen ba lépp li nga xamante ni entreprendre ngeen ko yàlla def ci tawfeex ba ngeen mën ko réussir en tout cas ñu ngi leen di féliciter di leen sant di leen gërëm di leen jox nuyoo président conseil bi di leen indil également nuyoo waa Thiès yépp di sant ñëpp di gërëm ñi nga xamante ni ñoo fi teew bëgguma monopoliser parole bi et je pense que liñ fi dégg yépp jël nañ ci note te incha allahu rabbi danañu ànd ak yéen ci suivi bi ba yàlla defal ñu ci tawfeex merci beaucoup. Moussa Demba Sada jaama hoko saabi jomajo so ƴamoyoɓe jeeyi hokketeɓe dokkama debbo waɗɗinama jofi kondi wisama tufama yaama simmama durtama ƴakkagama gantama dokkirama hoy gonɗo sababu ko jomajo an won sababu o hande nden sagata pullo so ari no waɗi willi wawoji ne jogui ndimangu yettoto dicco ñotta ɓurtugal ngal ha laaɓa wooda ko waɗi saabu ko jomajo o saabi ha sernaɓe ndendi kanko saabi ha jagaji ndendi kanko saabi ha nalankoɓe ndendi kanko saabi ha defa ya simma durta ganta an woni jomajo rennogo salamu aleykum rahmatullah hamma sam wodi jayga buuɗe koka kala ko mbanduɗa leñol ma ɓeydu kala ko mbaɗanɗoɗa pulago ɓeydu amin cuusi haaldema iɗi haaldema ko nenema iɗi haaldema ko jeynaba neɗɗo eno hokkuma ha heewa nanna heeduma ha heewa sa ƴoƴƴo haɓɓa hunuko ma han ma haalde holko saabi baɗanowo woɗɓe mo waɗanta bandu men wona an baɗanowo woɗɓe mo waɗanta bandu men sa mantirume yeeso bandu men on nana ko mettimo nana ko mettuma onon ɓeeɗo noon amin cuusi manturono yeeso bandiraɓe bon sa gande kolli beeli mbeɓani nde sahaji hanki ɗi kala ko gorko pullo waɗanno hanki sorde ñamade sorde ñalade wona kedde jamde sa wonde kedde jaleɗe o mbaɗi ɗum yallah hokkon fandin oɗo wona e siiko ko mawni ko o wi soodi oto jarɗo 120 millions hokkimo yanta jarɗo 18 millions a ƴawama esiragal kono rewɓe yontaɓe aɓɓe laaɓɓe aɓɓe malaɓe ɓe ngabdi moon addi lembel jeewo e lembel maya Mahamadou o jalte e coyne funeɓe ɗo ko ɗum ñalawma jettoru yettude Allah mi yetti Allah no fewi mi yetti ɓesgam on mo tawde ɗon mi kala ko yooɗe ñalawma he ko feewe ñalawma he ko sohnaɓe ɓe e sukaɓe ɓe hoddiɓe ɓe e mawniraɓe ɓe e yiɗɓe e sehilaɓe maari gala jaalalo mi ɗesi diwdema seeɗa jaafoɗa wona wasdema yiitinade kono ko baɗɗiɗo yanata mi yettima ka baniguelam dewel ka neɗɗo moƴƴo ka debbo kono ka funere Haruna Gala Jalala homin jeɓma no mbaduɗa e Haruna Gala Jalala ni bandiraɗo debbo wayata omin jettuma no fewi e omin jetta kadi Amadou Dikal ko mawniraɗo moƴƴo mo ganduɗa ko ɓeydorɗo wona ustorɗo kam tottimi Abou Samba Diop Abou Samba Diop ko cubballa jontaɗo joguiɗo aadi no fewi mbo firtata aadi bawɗo cehilagal bawɗo gondigal mbo bonnata kadi cehilagal wonno hombo andi ko ɗum nafata e yettude ɓeɗo journaliste en foof e Papsal ki deftanta bi numu tuddu encore Mohamed Ndiaye ñu ngi koy sant ñu ngi koy gërëm moo jël volontairement et siema defal ñu maanaam tante bi te fay ma ko benn dërëm Mohamed Ndiaye ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay santal yàlla bu baax yow ak sa équipe
liggéey bi rafet na liggéeyu yéene la te li ñu bëggoon am nañ ko te yàlla ànd na ci parce que ci jamono nawet la ñu nekk mais yàlla defal nañu sutur yàlla rusloo wuñu léegi yëpp sa xol bu rafet ak si yéene bu rafet yàlla moo ko mottali mënoon nga tànt ba mu rafet mu tooy du ñu am fu ñu toog ñu ngi lay sant yu ak ñoom Pape Sall ak ñoom Biram Faye ak i mbooleem visite yi fi nekk di ci teg maanaam seen cant ci lay sall voilà donc bandiraɓe ko ñalawma jettoru e wiide moon kadi sika tawi on neli neɗɗo e hunde min komi nelaɗo aynaɓe caggal yettude Allah mbeɗa yetta dendagal pelle aynaɓe jaggunoɗo hen yo gueɗal ngal won embo jaggani hen fof ne yetta par ce que ko jeddi nawrata aduna yeesa way goto to ñaago Allah fof en gonɗa e mum kono to ñaago Allah kadi fof en mbasa wondude maɗa neɗɗo fof tan ko reɗɗade ɓe jiɗma ɓe gañma ɓene duwanama ɓene kuɗma kono ko Allah woni baɗowo Allah waɗata waɗa confirmé ko yimɓe noon mbaɗata confirmation o mbeɗa yetta dendagal aynaɓe e nokkuji certuɗi ɗo e diwan Thiès Dakar ha Fouta partout e nder leydi Sénégal Jolof ha Ferlo Mbal ha Ɓundu ha Saloum ha Kédougou ha Tambacounda ha Casamance kala ɗo ɗi pullo tawa kono noon mbeɗa yiɗi yo aynaɓe tinno yo mbattu haqqillaji e koye mumen ganda koye mumen ganda ko Allah waɗi ɗumen yimɓe mawɓe Allah ne yiɗi ɗumen rokki ɗumen gaynaka ko gueɗal manggal e nder aduna o Aliou Dembourou Lella nane rippi hen yañima hen junni hen pour hollude meɗen holko woni valeur gaynaka holko woni valeur gaynaka ko gueɗal manggal gaynaka ko hunde mawde nder aduna o ala fof ko wawi yodde ala fof ko wawi fewde gaga kosam e tew wadde gaynaka oto famɗin hoorema andu hoorema neɗɗo noon Pulaar wi sika tawi rawando ŋurani wofani laaci muƴaɓɓe kono mbaɗen feere ndenden gonen neɗɗo goto kadi paamen wona enen tan hande goni aynaɓe ko gonga noon so elimani yagal ina faale ina wayno Aliou Dembourou Lella wini suuɓe sababude keewal men sababude ko enen gadi hen sababude ko enen ñanti ɗum sababude gaynaka men jotka ina wayte elimani gal ne faaleta koye meɗen ittete kono paamen hande seriraɓe ko aynaɓe jolfuɓe ko aynaɓe jaaguji ko aynaɓe kadi ngal ɗo gueɗal ngal tottoɗen ko dendagal kala ko waɗi dépendre élevage il faut paamen ɗum min ko par canal APS keɓrumi ngal ɗo gueɗal so Allah ene laaɗo mum yawti min woni président région de Thiès mbeɗa déjà mi ɗisino ɗon yejjidde mbeɗa yetta dendagal membre uji APS gari ɗo président ji région ɗi kamɓe fof mbeɗa yettaɓe e inde Moussa garɗo hen e barani hen fof bon so ɗum yawti mbeɗa yiiɗi e nande moɗon ko nelatonmi ko to jahanmi to goniyammi e ɓeɓe tawoyammi holko nawanamɓe ɓe holko woni caɗele gaynaka holko haɗi gaynaka yaade holko haɗi gaynaka wonde holko haɗi gaynaka fewde walla so tawi gaynaka ne feewi ne woni holko manque gaynaka holko woni caɗele aynaɓe ɗum ko aynaɓe mbawi ŋabde kuɗi mumen kaala naata e noppamme nana mbaɗen rapport mi nawro jogitari ruttantake neɗɗo sono yaha wolde nawrto jogitari ɗum ko onon kalanta koye moɗon jomen dare ɓe ina jogui kowoni réalité mumen laddeji ɗi ne jogui kowoni réalité mumen lappinayi ɗi ne jogui no woni réalité mum te nokkuji certuɗi nokku fof ne jogui réalité muɗum ɓe kandi probléme ndiyam ɓe ko probléme huuɗo ɓe ko probléme cumuji ɓe ko probléme parfoji ɓe ko probléme guyka ɓe ko aliment de bétail kala ko woni probléme gaynaka tawa oɗon jooɗo oɗon kaala ɗum taki eɗen poti wadde occasion e mbeɗa waɗa moon interpellé onon Ismaïla en Harouna Gala Dialane en e Aliou Dembourou Lella en e dendagal kadi direction élevage beele eɗen mbatta organisation goɗɗo mbaɗa ni ɓurɗo ɗo henne yuɓɓude tawa eɗen mbawa hettade aynaɓe ha ɓuura ɗo par ce que gaynaka en jii laamu o nana eto peeje fof ne waɗa pour gaynaka ha yaara yeesa ɓamto ina yaltina fowuji ne waɗa hen ina waɗa balke ina rokka conseil ina waɗa ñamale ina waɗa ko woni fof aynaɓe kadi guila dawa dawi goto hen fof ne yiiɗi wonde par ce que sa sukke hunde jiɗɗa ko wonde jiɗɗa ko firtude jiɗɗa ko wonde kono noon holko tagi ɗum woni siro mbabba eyyi koɗo woni ɗo tan woni ɗum noon il faut ƴewteɗen gaynaka men ka so yeehi joni ha wiyama gaynaka curaka e nder galleji ɓuuri gaynaka fina tawaka e hewde nafoore walla ɓuuri waw naftude walla jomumen ɓuuri naftorade ɗon eɗen poti ƴewdade ko golloten ko voilà donc
mbeɗa yiɗi ko mi yiɗa e haalande moɗon jiɗmi ko kaalon mbiyon ko ɗum ɗo woni caɗele amen goto fof haala nokku fof haala ko woni caɗele mum e on sahaa neɗɗo jogon joɓaari jogon jogitaari koye somi yehi to wiya ɗum ɗo de ko probléme aynaɓe kadi ne heñora ina sohla yo waɗe wala ɗum ɗo ko hen ko ɗeɗo toɓɓe ɗiɗe wonno sababu oɗo ñalawma en jetti Allah en juule rasul sallah sallam Oumar Sow mi yettima mawnam sehlam an e dendagal ɓe garduɗa ɓe Aliou Balden min yetti ɗumen mi yetti dendagal Sadio Gankal en mi yetti dendagal bandiraɓe hoddiɓe ɓe tawɗon mi ɗo ɓe gila e Jolfo hay Pullo hay Séréer mi yetti jinnaɓamɓe kadi allahumma salli ala seydina Muhammadin wa sallim ken aynaɓe ken ɓiɓɓe aynaɓe ko adi ngal ɗo gueɗal eɗen dokke ɗum eɗen mbawi haalande koye men e réalité ɗo jibina ɗen ɗo mawnuɗen ɗo nehiɗen ɗo kono eɗen gandi Sénégal ko leydi janji ma won 14 régions e 45 départements et 500 communes nokku fof ina waɗi réalité gonɗo on ina waɗi caɗele ɗen ganduɗa wonde ko ɗen goni ɗon ko gonga laamu Sénégal nana dari e wallude aynaɓe guila ko ɓooyi ene fewja peeje mawɗe ina yaltina fowuji mawɗi ina waɗa hen kadi ina nodda batuji jamma e ñalawma ha gaynaka ɓamto yaara yeesa aynaɓe kadi ina doga hen jamma e ñalawma subka kiiɗa kono ha joni eɗen gandi gaynaka wonto yetti kono kadi wonto suwa yettade donc ɗum ko ɗum wonno sababu oɗo ñalawma mbeɗa sikki en gros somodo ko ɗum wonno sababu ñalawma o Allah walli en noon alhamdulillahi direction élevage o ari inde directeur général o Mamadou Diagne ari e inde ministre o ina arde coordinateur Dame Sow yimɓe hewɓe kawri hen aynaɓe hewɓe kawri hen éleveur uji kewɗi kawri hen won dariɗo caggal am ɗo ko gaynako mawɗo e nder aynaɓe leydi Sénégal biyeteɗo Moussa Demba Aset Harouna Gala Dialal en gari ɗo Aliou Demourdel en gari ɗo Ismaïla Sow en gari ɗo bo ko heewi e responsable en gaynaka hande tawama ɗo e oɗo galle e ngal ɗo pottital hande e ngal ganduɗa ko 13 lewru mois bi juillet lewru juillet e a famide ɗo e nder Thiès galle meɗen leegal biyetegal quartier Abdoulaye Yakib Diop walla mbiya wonde Mourid hande ɓe ñibma pour garduɗa aynaɓe foof hen ƴeewi gaynaka ne heewi caɗele hande hoto powɗa fode koyngal ma ha gandanɗa jikkita gaynaka tuddow ɗo e nden Sénégal eyyi so Allah en laaɗa mum yawti aɗa andi min c' est à dire komi nelaɗo laabi ɗiɗi laamu ina nelimi aynaɓe Sénégal ina nelimi laamu ina nelimi yomi heɗana ɗumen holko woni caɗele aynaɓe kono aynaɓe kadi ina nelimi yomi yahantumen to laamu mi wiya wonde ko ɗum ɗo woni caɗele mumen kono noon nangue wawa yornude ko hollaka haadema haalde hunde il faut kalaneɗa ko kalata koko woni te mi yiiɗa lomtade aynaɓe kunuɗe mumen e haqqillaji mumen walla peeje mumen walla e nder ɓerɗe mumen mi wiya wonde ko ɗum ɗo woni caɗele mumen taw wona hunde réalité mo ganduɗa réalité mo ganduɗa oɗo ko aynaɓe kalnimi ɗum walla ko ko mami heeɗoɓe mi ƴetta e mabɓe a faami yimi yantina e ko gandunomi ko wona argument mo ganduɗa taw komo tiɗɗo taw hay goto wawa ɗum wadde rejeté taw siko tawi wonde mi yeehi toon par ce que tawi ko oto min addanimi toon tawi ko kalis addanimi toon tawi ko galleji addanimi toon min addimi toon ko gaynaka gaynaka noon so wiyama gaynaka c' est à dire ko dendagal aynoɓe seriraɓe nani hen jolfuɓe nani hen seriraɓe nani hen joolaɓe nani hen jaaguji nani hen sarkulleɓe nani hen fulɓe nani hen donc ko dendagal gaynaka ala e ceergol ala e peccugol gaynaka so ɓamtima tan yimɓe fof ɓamtoto kono ɓurɗen wawde nande bojji mumen ko aynaɓe fulɓe ɗum ɗon eɗen jiiɗi aynaɓe fulɓe ɓe walla aynaɓe ɓe laaɓadira deedi e kalan en holko woni sababu ɗum ɗon saabu puniɗo foti ko ajjade debbo so jibini cukalon ɗiɗon foti ko ajjade sa leltirima banggue tan so renaki wodan hen ma guila heege bo ganden holko woni sababu ɓeɗo beele ɓe goytoto tan koko wona gonga walla koko wodani walla ala ko debbo puniɗo o leltori banggue ɗum en mbawa haalande ɗum aynaɓe ko aynaɓe kalata ɗum eyyi debbo puniɗo leltota ko banggue kono noon ɓe sikka ma yaahe aynaɓe kono ma yaahe ndemoɓe ndax legui legui coowo hakkude fulɓe e ndemoɓe eyyi aɗa andi ko ɗum woni ko mbimami c' est à dire mi yiiɗa nadde aspect o tigui rigui aɗa andi joni aɗen posami question ngaji pour yomi yewto holko woni caɗele ɗe ko waɗi entourage e gaynaka ko caɗele gaynaka ne heewi saabu guyka nan toon probléme parfois ji nan toon bo probléme cumuji nan toon
wonto waɗi ndiyam wonto ala ndiyam e probléme laddeji gaynirɗi nan toon probléme lappi gaynirɗi lappi nayyi nan toon lappi jawdi nan toon bo kadi alimade bétail nan toon e haare hakkude remoɓe e aynaɓe nan toon te en kamɓe fof ko ɓiɓɓe sénégal naaɓe goto hen fof liggoto ko affaire développement koko ɓamtata leydi sénégal gaynaka ko ɓamtata leydi sénégal kono gaynaka wona hunde famarde nder leydi sénégal gaynaka ko ɗum tergal bangal important e nder leydi sénégal ngal ganduɗa hongal wawi jibinande sénégal développement mawɗo no fewi mo ganduɗa kombo très important e gaynaka rewa ɗo laamu leydi sénégal heptina ɗum anda dekete yo sika tawi wonde fawaka e dow gueɗal gongal fotani fayoyde dow muɗum namnen dow ma kaw Hamadou laamu ɓennugu woni joguino ñalawma ganduɗa ko ñalawma aynaɓe est ce que oɗon damini ɗum e nguɗo laamu kesu eyyi ala kulli haalin aɗa andi oɗo laamu ko laamu keso bo haalde hen ina saɗi seeɗa par ce que junggo fotani adade c' est à dire laaɓi e nder wana muɗum en ganda koɓe miijoto en ganda noɓe miijorto en ganda noɓe pewjata kono mbeɗa sikki sika tawi neɗɗo tawi gueɗal so tawi wonde a tawi Allah rokkima laamu a tawi gueɗal e laamu jawtunoɗo so tawi gueɗal ngal hongal moƴƴi walla hongal yooɗi walla hongal waɗi nafoore walla hongal waɗi important walla wonko ngal jibinanta leydi ndi to banggal ɓamtare e jarugol yeeso mbeɗa sikki tan ngal fotani ittede mais miija kadi jomumen ma ittu ɗum élevage o e ndema ka ko rendina ko est ce que ala ko dillin seeɗa e rendina batte élevage o e ndema ka culture aɗa andi normalement c' est à dire ko ndemowo foti wonde gaynako gaynako foti wonde ndemowo bo eɗen gandi enen leyɗele men ɗe manque wadde développé kono min mi yirlima e aduna o mi yi tuba koɓe ndemata gaynat c' est à dire koɓe ndemata ko ɗum ɓe gurnirta jawdi maɓe kono noon wonno ɓen ko yimɓe yaruɓe yeesa jogui ko ferme uji jogui ko moyen aji mawɗi ɗi ganduɗa wona moyen aji tokosi bo ndemat e ndema guura hen gurna hen jawdi mumen wadde ça veut dire firti wonde ko c' est à dire ndemowo foti wonde gaynaka foti wonde ndemowo sa yi kuuɗoji nemaɗi e kuuɗoji goɗɗi kalete culture foragère kalateɗo foof ɗum ɗo ko ɗum ndema wadde firti wonde ko ndemowo foti wonde gaynaka foti wonde ndemowo bo caɗele ne wawi noon hande direction élevage no fotiri ni ma hewɓe ma jiiru ko ɗum hunde humiliation ko fotino élevage pour que waɗaka détaché waɗe ministére muɗum banggue hewɓe ne mbaɗa ɗum réclamé kono min mi wawa junnade kan haala mi wawa kadi woɗɗoyde kan haala par ce que wona domaine am